the TV. Tit on the TV. Edige do tit on the coin. Musibbe teddube hedi be randa be ngurdam yebo be ne ayawo titonde TV en garti en beltini won bandirabe be wadde be partager e wadde aimé vidéo yi di e wadde be like e der titonde TV ne tawno dole ligo ko ndiyam ko no dole fulbe ko pulago min dolam ko onon kadi lawon golne musi ene satti ene metti kono non ko jom bernde yaaji tan waawata wonde hen ha hujjaji mum baawo yoltade yolta hujjaji tigrigi ha joni joli nodi hande non garmi haldude ko yi mes deux frères yimbe be ganda hormo mod wadde mumen échange yimbe be ganda da hore ma hande ko minen dendi terrain o ko minen dendi lawol ngol ne baddo ni non bodi yidi dum sabu dum leñol sene yaara yeso leñol sene bamto alay sago so tawi yimbe be ngoni hen ene wada boyo be kala boydo sajjene labangal nilne o décide de la loi min somi boyi sajjene ngam labangal somi wadi ko ganada hore ma dum do don gandi fewani fewnira gon jalte kalon ko be cameraaji di wala portableuji di bade live jalte kalon cheli mi ran ko geden gotel ada hala ka yananaka wala ada hala ko wodani wala ada hala ko cikkuda tan ko dum woni ko wodi ko min video jam di jaltan mi borode di fof mi meeda wiide hen sikkubi wala cikkumi kala ko kalmi tawoto ko ko leeri itumi dum mi yalta mi hala so mi hali kala jaado yurnitaade information haaji yeddu andat odo wana information ko ci daado ko surko e source labbe ngitumi dum ne tawno hande do tollo dima e rendo fulbe do mbere hersa halde jango e jam woni wi'e wonde DJ do ar halto ko an halno ko kalda ko ay wunde wonan gongo fof ko fenane dum tagi ko be anda ko be anda sumi yidi andude mi witanto dum kono sumi anda mi jabata nadde debaji a 100% da taw no buri bonde fof ko e ar haltu ko kalda busna gite dum e da adde yaw hakuna ma rendo mon frère mon ami mo ngandanda hore ma vraiment min bayrondirta ena natay life mo da natay life mum kadi ne fudoto nadde e animation de wi wonde ko DJ du woni idolam mo halidum e der teleji o halido me der radioji en rodon tuma kadi ko neddo mo ganda daawre ma vraiment mo ubani nema woni DJ mangal en ji o di sorti mako ko boyani ko ciagal programme boy jara tonto grand théâtre mi non ko hande woni lawolam ciakiti gol halde e programme esplanade de grand théâtre mo boy jara kono tagi mi wadde oro sorti ni ko yide labirin dum ne taw nono duggu haali de bi wonde ko mi yaltraami wadde en sorti kono nono ari o halti il faut ko mi labirin dum ha laba char mi labirin ko makko ko mi labirin ko duggu dembo ko I mean anyan de boy jara ko anyan de mi horam ne taw no won mo ne ndanya won mo ne ndanya so tawi dañi tan a dañat won mané wasa so tawi wasi a wasat kadi mi yiyani wonde so tawi mi agnini mo est ce won ko beydan tabi rien du tout ko hala ka tan woni do ko halo be tan woni do mais à l'époque kanko boy jar so mbi mo wonde holno jokkudire DJ dum mo hala non parce que ko authentique wodi min min halde authentique wi dum wonde boy jarade de mbolo jogi numéro mum kono est ce ko andi numéro mo wadi mo voklu ja heewi kono jaabaki haadi non mbida wonde o wi ko an woni idol makko waddu min don bare halde makko gaynaani o wadi appel conférence o noddi boy jara wi grand hay min bo dabitu no numéro ma ndi pourtant min wadi mo signe de peut-être ka anditani wala jeway o wi wallahi voklu jini kewo bi mi je comprends parce que ko hepti makko ko on hepti kam à l'époque kanko boy jara o wadi capturer mo plus de 4000 messages mo jogi dum te à l'époque oron ensemble jogi 8000 messages bo dum est ce des fois min kaldi hen ko juuti haa wi kam wonde ko garo Dakar bi mom so wari Dakar yo wor o yetto media ji di numéro dubi du ko min neldimo neldin mi dubi du tigri gi numéro ko min neldimo numéro fanjay min neldimo numéro ma an dije mangan man da so mo jogino dum wallo alan dum min neldimo dum don e dron tuma e numéro goddo ma won numéro ji 4
min neldi be beedo saari wadu men contacté ene gassa ko jidda e derre de fulbe jidda aussi ko yiyede e nanede teskede wajibe ma mbar fere no jogi émission ngaji mbarato promouvoir ko culture fulbe ben fof ene gassa wadde men émission ngaji ko min gorto mo wadani émission peut-être mi bor wonde gedel mi yarani pour yidde yidede e nalanke o njaren mi ko pour walondirde e nalanke o ko gedal kadi biida wonde junior barok ari e der chaîne DJ Dou wadi hen video wi wonde concert boy jaro yimbe ngala der yimbe ngala bowal won ko anda yimbe be fon ngandi min mi nodino do hena casting télé dese beaucoup daccaraga mi fena won element ji goddi do hena element ji tito de ngaccam mi fena parce que il sont pas moi aussi tito de ko équipe mi buri 10 personnes actuellement mo wi di muy bop starren mo wi tigirigi ha joni o ma ganna da hore mako kany woni aissata salem madina banen fof koy staff tito na jeya namin mbadi ngodon erango kanko o do junior baro ari e casting he e sukabe wotbe be ngannda hore ma badara ko namde e jabule no ari nenen casting won arbe jettabe won arbe jettagen kanko mo je jettabe he en rodon fannu won video ji dimi tourno do he no emission thématique ko kanko won kanko wonno do ne cameraman god ko kambe filmal no dum te o addano camera mako kanko hore mako tene birda wonde mi ko mi idol mani kanko ko kanko adi wiide wonde DJ Dou ka idolam a l'époque taw min ngoni e seppo mo ngannan da hore ma goto jofino do bibbe fulbe o mo ari o maddi camera makko o yika mo wi wonde min ko mi ka neddo beldo mi te ka neddo mo battori ko entrain badami suivre kanko junior baro donc jokundiral hakuna men wona e concert boy jaro dum ko hoboy te ko neddo mo badami conseil comme no battir tuma mi conseil ni a chaque fois min ngonno koy préparation ko ardini concert boy jarane halé pour émission mako holno wadata dum o ma halde e bokum o yidi wadata ko émission rap kadi pama ñane jour concert boy jaro subaha be jehi be badde interview wala taw ko weti mum be jehi be badde interview e pakole ñul ko kanko doota o don émission rap ko metchal do e der tito de TV il faut que ça soit clair donc nak haadi ko kanko do wata o don émission tawi concert boy jara yonti équipe tito de TV ene yaha o yahat te o yettat element ji di o yidi yettude di hedro non non e der hala makko so tawi welani mo ada way wadde mo rapprocher kon wori mi nada dam hen mon frère mi nada andi mi très bien ama jani mi nada andi so tawi ko bodo tricher ada andi so tawi mi wata tricher ada andi anka ko goddo halante DJ Dou ko non an kam mon frère DJ Mangal il faut qu'on essaie de contrôler wasde ma hebde ko jidda hebde ko wara addane jofade mo jofara ko mo an bodi itan ma gedal DJ Mangal sonno mi itanano mo gedal concert o mi yetano yarini hay goto wadani coup de telephone wala dimbe vocal wi kam wonde aha DJ Dou vraiment mi teddindiri mo concert o ko minima DJ biomi an non ko an pelani sabu dum concert baado hono ni hen so tawena wada en rolon tuma enen kala ko dillata e pulago so tawen tintinama rum en badaten hakke bawde men an fonno noddude mi parce que coup de telephone ma na yononno mbiida am no grand a hali gonga mo wad déplacement e dérangement mi ara ha gallema ndi wona garda badude en émission kalam da kam baddume ma video pour yo yimbe ngar notitar concert boy jar moi je suis là-bas mbida non media ji ene bay arde bi mbare biam est ce que tito ne way arde mbida aha tito ne way arde yo ar so be ngari be natat bimi est ce que ngala carte ji do tottir don pour par rapport a côté media ji ni sabu jogino mi hen de don yende ko africa pular e hore mum so tawi programme ji fulbe ne bada bodi hewi yide be hen la même chose ko programme abdou kamara mo momin banno do te mo gannat mo on programme ko do e epa e der appartement an ala ko mo jeno ko estafé ngono da gede de fofu min jogino par exemple
ne maître cérémonie yewre ne minuit ala goddo totel sona DJ Mangane odon bay yewde mo yadare ne mujj on bawa yewde ko DJ Mangane non maître cérémonie sona gonga yaltum biya mona gonga donc bo itama fodde bo do rokuma gedal mi nyaagaake Allah yo dum bon te dum bonara ha abada hay sa yalti haali no ko buri dum go ko buri nafi gagal dum bonara ha dum firto den Afrika pular ari jettu ton elemaaji kono mi nyaagaake Allah pullo ara e programo mi wiidum wonde natata quel que soit alpha hay sino wonde emin joggi ko mi anda wiide wala warini kam nan dum wiidum natata mais sababu ne ma tagi mi ettude equipe sabu dum haydi kam yaade no jour bo non de sunare yalla yurmo yafo malikan ko jeune mo ngana da hore ma ko minen gondulo totu jaba min wonno mi wonno entraîneur titulaire kanko wona adjoint sankima tonto kawla te ko jeune goddo do am neddo mo ngana da hore ma vraiment ko neddo mo bonum sv jeune engagé on wawa sankade mi modo mo déplacer mo ya concert kono non ko pipnomi ko wadi équipe neldumi fon pour yewé ñabe ñettoya élément comme tout le monde né ben ngari ndé yimbé fof élément garno di fof tacca naati seul titon de TV wi a wanda nata sababu non min badi vidéo ji min kala ko woti min kala gonga té ko gonga labdo cer hay soko jango jango woni boy jaara yo woni advice yo woni élage bab mal woni goddo goddo yo kala hen ettino de événement e der 19 jours wala 20 jours mi darto mi hala hay soko jango dum wati min ahmadou gome je prends mes responsabilités hay goto wawa hadde mi halde ko hedro non ko mi wawi wide hay goto wawa hadde jabat kono mi darto mi hala wi wonda ko batta ko afrani wadde dum dum woni yidde leñol mom leñol ngol non yimbe be ko wobe hala nede tan ko welata dum en e ko safarta dum en koy o do régime be woni dum tagi non be bawa wadde digérer critique kono video mo ya lor yidi ko ya la neddo yo waw sernude biyo dum yo loto tawni yema uri yidi ko so loti mo lota e biyo dum yo loto ngam yidi ko yo lab bele wasa jalete bedo il faut neddo waw sernude bedo dido sabu dum won mo ne jalan ma cika ko gido ma won mo ne jalan ma non taw ko jako heñer ma sirje ne tawno nyire na renni wi tal ko na tari dum ko djijam woni dakuti me ko goddo wuri ma anda kam me wana ndike bangan parce que sonno wonne mbawno mi tan jatta tan ko bi dol faut qu'on se dise la vérité. Vidéo du manon partout. Émission gagne manon partout. Bida homo de gomi on idol ma. Est-ce qu'à djaba idol ma? Ada djaba jogade idol na figa. Non, a djaba radou. Est-ce qu'à djaba jogade idol peno? Non, manga na djaba radou. Mon frère, ko la ou moutin ou onda. Te anad andi ko ne bernam ko. Ad andi ko njitan mami ko. Donc nak woto hay goto. Lowe ha tel sorte que. Ada nara da yaltar wa sorti ji ngam da hormat yo wada ni maîtriser vraiment je suis vraiment désolé voilà kadi il faut yibbe pama min mi alta problème e boy jara sabu koy négociation gon mi programme ngam da hormat bado jagado do hendel le 7 mars mo guepar marketing wala to tonto success pour yo boy jara ar zoton comme tout le monde so yobare o yobe so wona invité d'honneur wona invité d'honneur mais haldi dum e ménagère mako soté ko fenandé yo yomondo ko fenandé donc sonno ko neddo gagnodo neddo wala yida odon yaha est ce que ido démarche suji ma wat min bodé djay noddube DJ Bouyen wiide dum en wonde aha boy jardé won yimbam parbe pour wadan dum clip mais haldi dum be haltat ko farba bi farba sali noddi kam kam DJ Dou ene yidi jogade boy jar accès ni wadan dum clip sekila bam bi wonani jidi warande mo shooting woni star ba from foot jogi ko marque mum guepar marketing la même chose ne programme ard ko min noddi woni impliqué bandirabe il faut pas min wodirani do pour momande hay goto wana ina wana events wana foot events wana africa polar wana goddo goddo kala hen boydo mi sadjal labangal gal ha wula parce que mi wodi opté ko mbadem mi ko jiddi jattaare yo jatto jiddu me dum do wana jatto je nyawndata dum wana haalo luuji ni affaire de leñam leñam mag wala kindam kinaagu nyawndata dum ko jottoden jewten
yewen ko moddato ko baden mba sen yewde intrigue men PDG ma namdo holko bi wiibi no bi jiido no yindiri ton e boyuji di de equipe o holko wiidu men o wiidu men ko bon an junior baro e DJ Dou on jalti on kali kono kala jaltudo halti e Africa Pular ko mi porto dum plainte sabu dum Africa Pular wona sen YouTube min sonno ko kok wadanno kom hokotal jusqu'à preuve du contraire to ko bi deji te ko joni jidon boro da sortiji kono ko buri sortiji wadda dangereux mi boro wadan dum sababu ni wonde ko yeyde fitanum kala do pulago der do mi darol hen ala monan suji dimi wada ka hen donc nak hulbinte doga neddo yidata hunde hulbine doga acca ko yinno on yida ko mbada mi do ko boro fadien fof boro fadien yaltudo mi fiya pa boro fadien yaltudo mi felle ne tawno neddo sa woni neddo neddo public neddo jalto ada hala ma wot mo weli ma wot mo metti donc non da fadaten fof wana jenno jena jattoje tan pamien nono min mi wi wonde so tawi tan pandam du nodo susiri critique ni sonno kala biddo pullo baddo mo no susiri critique billahi wallahi tawor ko en kaldi gonga en gumi may gal do dawlen paye dawol gongal dum ko gedal donc nak mon frère il faut pas ma junior baroko element titon de tv bientôt ma émission mako konko e pako leñol rap ko metchal ko non wonirte émission mako e boy jaara non wonirte émission mako e vice non wonirte émission mako do woyti ko non hakkudo ma e mako mbela woni koy ina wona effet wona do mi nata hen parce qu'on a demenam hajama la hen ne bida ni ko non buri wonde se hilabe ko non buri o hajama la hen ngarno mi tan ko laddi finde wonde ko kalata do ko wadan do maîtriser mon frère ar jigi droit non halde kono ko kalda to ko wadde maîtriser alay sago non takkam jattorade hono ni wala yaltude mo do do sorti ko yidde labbitinde yimbe ne tawno eden jigi yimbe be gandanda hore mabbe nana tutta be mbiyo mayi te alors ko sentete palaka min jabata non hay goto wadde sacrifice hay goto wadde sacrifice artiste goddo e lawol pele bantare en hada dum yade min jabata dum so tawi non boy jara jagiti dum wonde ko min ennemi ji dum wala jagir dum wonde ko min jida yaha wala jagir dum wonde ko min bada favoriser god no jumi te kanko bada do jagirta dum mok sabu dum wana am andi min exactement do pawmon do neddo noddo ma telephone en insiste bado mo message en insiste ha hemma wodane halde ma te halma ko ko nafatma on fergita ma ha dum firto so tawi tan won berne bonde de jogini mi biddo pullo pour waser waddum avancer wala yidde fergidi dum min yalla fergitam safu ko ndañan mi ko wona e dido sorti ji ndañan mi dum kono non mi yeta mok rendo men go e go wayno go fotani wadde il faut pas men leddi goddi di de mbay ni ko non woni ne leñon men way nil ne au dessus de la loi concert o mo ganna dawr ma woni mam gour mo no wadi do hen ay saret puccu ado ay dognu no wadi jazagelize de yimbe biro do ko concert wadi jazagelize itugo jazago o medum don teleji di radio ji di fof ne en kala hen mbele kambe ben kany men ko be buren wawde munji kriti mbele enen buri gol don leñol donc nak il faut mbaden slogan goto boy do fof yo sajene labangal ruto nden yimbe be ngandata valeur nalan kagal ngal nganda valeur ngeddi an kagal ngal nganda valeur demgal ngal dum ngammi min ko yodon philosophie jahanni etro non nana ray halam jattoje anana ray halam jennoje anana ray halam hala ka ganna dawar ma jangoy dem sa yikama de yoro ko dum jamais au plus grand jamais parce que mi nera ko dum su dum benni payen mi koy mon ami mon frère dugu dembe kadi ne mbirma mi an manga na andi mi ni kanko no non andrim dugu dembe hay sino ko nyalamo goto min baddi nyam golluji ne tawno dugu dembe ne jogino ko neddo batto actif jogino association ngaji toujours doganto koy pulagu hakkunde makoy pulagu dum moko gandumi hen ne tawno premier fois amen yidirde koy pulagu wana ma xamne le mamoudou on min convoqué min ngari haynder soudou mako e min baddo don batou
par rapport e programme uji mako di o jogi donc nak so tawi wonde berde bonde wala so yinafi gagal kanko so wiyamo wonde yo set DJ du o setra ko dum do DJ du peut-être non neddo na hala taw berde bu ko metti wala hala goddo te mon frère zoto conseil neddo no way nyambe ay redum heewa taw toni mum ni nani gonga ji madi ada way dum yaltindi ada way dum halde te sa haari dum yibbe kala belto to ya dana jattoji jattore ka so na ko bonni ala ko fewna te jattore tagara muk neddo wi wonde ko chusu redu tagara muk neddo wi ko gongi yanke tag tenkinta muk kongol neddo ko wondore tentinani hande ndaro do saha wona jattore tentitudum wala wona dol dola go tentitudum kadi sonno ko jattore nono tawno ko adamo en hande kibi ara raayiji mawdi donc nak yewen ne kaldaten yewen aussi ne kaldirten e der rendo go seden jidi nananede seden jidi fawede de podden wawde fawede do dum tagimi wiide wonde wara hay goto rew amde ha yalta dingiral kadi mbodidi pama gidel gotel mo hokuma tan yeru wiide mo wonde mi ko rendo go fo gonani do hen general pakolignol da de jonta do hande der pulaw ale sagoste won halum wara mo cité no jeddi do concert mako pour yide wadum grand théâtre min badi hen live faaji minenen jalalen eywa e wobbe wobbe dubuy duyen dans ce cas min jehi do réunion ci uniquement pour yo programme won adeni den ko tagno kam jagude hen parce que général yi kam nuddi kam téléphone halani kam hala nedda ko halani kam wonde holli fi wonde tigirigi en yi mi jagay programme he min so neddo tini kam burani kam milliard hay goto wawa rokkude me der rondo he ko ganduda wor mako mo wawa lignade woram ay no gonme radio ji gonme tele ji handu ko mi yiden woram fo mi werdum ladde ngandim dum tardi dum kam ban mi créer structure mi tan woram mur wadata tajanka bilanka ala fu ciusu wiide wonde wadi hen mudum hay goto andanya dandiru bidum mi mofake hay goto mi moftake hay goto en suite suite donc nak an a wawi umminde hunde mi jaggi hen pakko yen gummini hunde jaggi hen goddo goddo kadi fam wonde so tawi ummini hunde ko hono non jaggi fim hen ko kalantuma mi do ko so tawi wodani wiyamo wodani mi halan ma den reunion o yaruno hay arnobe hen be ndoro dum tuma ha do wonno a l'époque taw mo doni yara den to kodda do waddani yara parce que kono da oron instant ko head sara wol fajiri dugu tie mon frère tie mon ami ada andi min feewi ada andi min nafi gagal rewandi do dewmi tagi en non beaucoup de toujours en der terrain he ko rendude yidde de wori pula gungu dum tan rendi den ala goddum donc sa yidi do andudo ko laabi hen ne batta sortima gadano jimi dum noduma ko telephone a jettaani donc den nandirre noddirma me numéro am goddo soni a jettaani mbadma me message biwa mi sa yidi en ko laabi wat fere nodda kam biida wonde kaldam da ko yumma appelo juuti ngima mi après nodiram biida ma nodiram ha do nodirani noddumi soni aussi a jettaani ka jom gonga adi yidi gonga ayi ko welani ma ayi ko ngandanda woro dum natan hakilema hay sino wonde mi salaki mbada sorti par rapport mi ko somi noddima jettu on est des amis min cuklumi ko mbadden live mi windi dum der commentaire par rapport e video ji ma dugu dembe o live cuklumi mbadden mi ne ma face to face mi halan mako iwara te ka wawa itude hen haydara gedal gongal dimmal ngal a haali ko ngandanda hore ma dum min yadani hen kade a haali ko ngandar ma wona gonga so tay ga jom gonga do yeni ey ko non tigrigi widema wonde rapporaji senegal nabe ko senegal nabe rapporaji mauritania nabe ko mauritania nabe an baraaji li musique a la frontière
holko tagi hande Davido en ene ngite toto Nigeria ne ngade ga ene joa holko tagi rapporaji Senegal mbare ya tourner Mauritanie holko tagi rapporaji tigri Mauritanie mbare ga ene tourner holko tagi ana do umodo henade ya tourner Afrique won musiciens di tawda ton ha wayno leji kono ene gasa ko jommen nguri ha ngacci rapporagal medani wadenede ko badane la tigrigi ajone der nokuju men ko donc ra ngacce dum don en tant qu'artiste non vraiment min cikano bi wonde ada jogi yende burnde de do mawnude par rapport a ça te enen fof biiden wonde ko en fulbe te ko pula ko tagen ummat ko pula ko jidden bamtude se en ji biddo pula na wara percer do ngandanda hore ma eden gandi ko jurfube kanyi men denar do rendar don haajo ko seriraabe rendar do ko leddi goddi enen sen dañi goto mo ngandanda ma biyo biibi goddo hen ene hala demgal nini wangal ene yima dum ene yantete dum ko fierté fori wonade men dum ko fierté fori wonade men kadi il faut pas men mami hala non do ko leri nañ ay so tawi neddo nanni e noppi mom mi badani pour me voir rapportaji Senegal firti wonde ka anda sabu dum vis-à-vis eden ngandi gepar marketing rewnuno programme par rapport et tourner di foti wadanere tonto ciloñ et tonto añam koy juuda min kala ko be madata mabbe disno kam dum wadi no be kali visa bi bi wonde aha on meme dure tene den wonno de ko hakuna be mahas wonno par rapport a ça tourner di ngadori ko ton to añam min zuy ci lañ ne visa bi fodi continuer tigri tourner djum fotari donc nak mi boday halde ko hiyi ko hiyi ko hiyi ko be ngana dawr ma mi ligudri par rapport a ça donc nak ngatren hakila je ndar koy mendi so tawi en ci hiyen pinni ngande ko kalen so wana dum eden baye meme de rende fodi fotari ci mon ami ci mon frère mi dépassera ma haa no firto mi ettora ko ma haa no firto mi wata ma reprocher taw ko do fenande haa no firto kono kadi respect mo jogi me mawo jogaya mo don respect kadi sonno ko neddo mo majjuda lawone d'accord me minada andimi woldeji kewde ndardi mo frère gote men so fewni goddo tan fewat kono so bu bonni goddo bonat dum non hay sinno eden bada reprocher gote men yo gote men fof halan goddo gonga te kala ko halata yo tiide mum min so felti halde ko tiida animi tan ñene hen keppal mi wono gambe dejje kala ko kalmi so mi yobe war mi haltat te mu wulara haltu dum e do ciarno mi wulara haltu dum e do waliw mi wulara haltu be do nenam mi wulara haltu be do babam mi wulta haltu dum e do yimbe e responsable ji ne taw non bodandi ko kalmi ko mi boday haltu dum hami gayna mi roke gonga to mi jattaay donc nak mon frère borona estimer fiwi ne taw no life ay may hore mom mi kuppal dum ton to Facebook mi addum e der YouTube wadou men der page ara wawno wi de muk kono meeda halde hen haydara donc nak koko yodi non woni don te koko yodi continue wonde don jusqu'a preuve du contraire mon ko gedal kadi il faut pas men hande so tayon ji ina wona avec wadi kam convoquer mi yehi il faut pas mon ne njaltan mi mododo sorti par rapport e foot hawdi events de ngadi mi meme dako ina wona events par rapport e concert advisor kambe non do jogi grandeur waze moni kinade en rolon tuma ne programme be yontide ko sam woni ko france kanyum do dimi telephone wi wonde mi jidi wut bada assister ngadana mi mijo par rapport e programme o evenement payado non tawno ko evenement pulaw sonna do wi mono ya hayti hay sunu ka jengono da ciat ngara sabu dum biira ko so tay ko noddra ko ne timma so tay pulaw go noddima alay sa ko noddra umde addi kam ton ko on réunion gorta ndiaabe ko heddi ko non bodo jogi senam bodo jogi droit wodo do émission advice bodo jogi droit aussi so tawi nata ari dabiri ni kam côté communication en droit tuma so modo waawi min jaadata hen so tawi won ko bonmi namda do mi namdo dum so tawi joom toti kam wada rolam ha timma si en train de travailler so neddo sikki non caméra am modo mo choomi lumière jeum bi choomi di appartement modo mo jogi mi en droit tuma choodir mi dum tan ko mere wala choodir dum tan tigri ga haa joni ko jam ko formnaade caméra yelam do belan fombaade ya
bodo film no min bodo jogi ambition bodo jogi do pami bodo jogi do kuccumi bodo jogi ko ngimmi bodo jogi ko jabat mo jogi talem so tawi nata ala e ala ala so may go jeego fay non ala djima mo siraju rada la taala anhu yalla dum dum ya fodo o je nata ala e ala ala so may go jeego fay min non bodo jogi e bodo jogi ala da tagal net ko jogade e jogade ala woro ko jabata woro ko calora ko dum woni halaka donc nak il faut mi yalta mi labitina hala ba cer yimbe be mbawa famde no hunde de wori je pèse bien mes mots boy jara hay goto wiyani yo oppube o yadanobe o jiwe yimbe wadde kono non do do tolli do o do daraja mo Allah wadini mo hunuka be horam yo Allah yawbeida o mo sohli yimbe wadde takorobe sarabe don be bawa yadude hunde so tawi Allah yaani dum yo yaani c'est ça que j'ai dit mimi wiyani wonde par rapport au concurrence contre dum yo hajam bon hen su yidi advice wada hande yo pulagu nortal ina wana su yidi be bala hande beto mada jango yo won kono il faut yimbe be pama won arobe enen bi wonde enen jidi pamtude nalanke o be jidi ko profiter do nalanke o so tawi nalanke o wona ni vigilant tan be kala gernyama be ben intérêt tan wodi yimbe ko intérêt mum tan jahar gardu do wolludo non e gardu do intérêt c'est diamétralement opposé dum danum de ko do mi hulane ko kalbe gonon woni jour de rôle nafigagal ko yide hunde ko bonnata ndaja tawa halani njia neddo adam dum ko wori ko wona e lawol biyam wonde continue wonde ko badata ko ada wara mo hen encourager jango e jam so wadi hen décourager pétalal ga rewandu bayan wona ani biya wonda halani mo tawa alors ko ne podda halande mo de halnani mo woni yide neddo ko halandu gon dum non concert Massamba yo concert Mademba yo concert Hamadi yo concert Paté yo sinno ko sagam kala ko pullo ummini belale pomto belale yare yeso ne tawno kala do pulaagu noddi min amadou kumi bi yete don sonno hande won ko ganda awrama njaganno mi be par rapport sa mi nodarara mo an dije mangan mi ite equipe mi nawdum ton pour yo ya yete yaron element ci wodo couvrir programme mi jodo ron be wasane ndoron hay gor kono bodo jigi grandeur telle sorte que hay goto wawa wonude be ko mi yida hay goto wawa rendinde be bandam ko pon mi halde ko ron mi halan so tawi non ko haluduji njaltam di wala sortiji di madame di ko don problème no ngandon non programme problème moko joni komisi ko jono komisi de ko jono komisi de jio ran le guddi ene mbada ko porani wadde ara wattudum be demgal nini wal on so tawi wonde yi e der rendo mum halani ko nafiga heewi non bi on nado ko nafiga kon nafiga gangal su jiyama ko mum tawate dum non wona welde demgal tagar ne do halde noko jogade gandal wawde halde tagar ma tigirgi halde hala meedi hala de wi be bi hala hol ko goyra go kaldo bi o e no hali mi de e sanga no hala mi de e no halda tammi ni e no dusni se kelmi de di wona no wonde pon mi hala de won non wadde eto den jallude hala ko noto goynen hala ne tawno sa woyni hala ta woyni li ngi fodi fodi ne tawno koy demgal jangata dagal mo bandirabe musibe camera o ko technicien men ngana woni mor diouf gaay haalib dew gido mo sey mon djedou do e der titone tv ha gongol kongol wonta gongol ala war gongol eden nyaago bajire bawdu mo wasal dum gongol hande kadi borni en ko la meme chose woni Gepard marketing ne heewi markuji dum do woni do ko whatsapp wadi pose nan do hen wat wadi pose nan do hen sesa woni do hen pose o tagi wadde do non so tawi a dalki a wadani sesa yi ha dalki en ro non tuma bada jam bada pose hakile ma art ne bawa rutade bada ko badanda ko o so na dum sa dalki tan a wi'a fefi do sa rena ki tigi go chat ele kebara hen biya sino te ko sino hanno boy lamade dum non marque whatsapp en wadi disponible en der Gepard marketing kala ciowru dum rewa rewa de didi dum e markuji goddi fouta fouta en markuji goddi ngana ma fouta leydem en markuji goddi ajoni dole ngabu en markuji Gepard marketing e markuji goddi ngana da hore ma ngona ni demgal nini wal ngal bindira dum non eden yetta aussi monsieur tala equipe Gepard marketing fof non badrabe musibete do beedibe on jaramu so tawata rayno do jaro do jafo ne tawno kalo do mi jo jombara o fujo heewi do dar kala tawala ni kedi dum non ko gido mo sey mon tijedu arno halti de mon gon wole e gor wole ne tawno ko wona ni ta gosarado serata e lawdi on jaramu.
Titonde TV. Titonde TV. Edige du Titonde ko ini.